assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men hande, windande men adide hande nde eɗen ganniyi jangude hen karfeje jeeɗiɗi. sa windanama noon ko janggu mbiyeɗa, ay janggu o de ko on mbiyeɗa. janguinowo wawi ko so ari holluma jangde nde, anne ngara ƴetta ko jangina ko janga. kadi watte ko e sifa newiɗo no jawata wawirde, hayso ka muddo baɗoɗo amni ma ya wawde. onon arɓe ɓe noon bisimilla moɗon, kala jiɗɗo no jokkodirde e men jokkade jangde he bisimilla muɗum 00 221 77 906 14 81. waɗa yaya waɗali ya wasabo aɗa windo aɗa naata aɗa janga. bisimilla natiren jangde men hande nde aɗa wande. a yi se mbaɗi ndani yenne ɗum ɗo udditima. joni sen mbaɗi ni yenne kala ko jimina wayni mi anda ko allif woni ɗo. dendagal ko jangete e allifaji e hewde e qur'ana ko ni way. wadde ɗum ɗo ko ni way, ɗum ɗo ko ni way, ɗum ɗo ko ni way. hoko seeri ɗum? hay batte sertani ɗo, hay hunde. joni noon sa waɗi ni allif nani, ƴetta ɗum ɗo janga ɗum ha mbawa ɗum, ƴetta kuɗol ma e karne ma, ko lumbi nder ko wiyete allif. ko lumbi nder ko ɗum wiyete allif. gasi a andi allif aɗa wiya allif ha ganda allif o ɗiggi, ƴetta kuɗol ma e karne ma, gona e wanjitade. so ɗiggi ngara ɗo. ay joni toɓɓere nde ko wootere. hoto nde woni? less. wootere less wiyete ko ba jorɗo. dendagal qur'ana o ko jangete hen ko e hewde ko ɗi foti. jubur ba jorɗo. gasi jubur ba jorɗo. wadde banan ɗon a andi ba hankadi. ɗum ɗo ko woni nder ko lummi nder ko ɗum wiyete ba jorɗo. toɓɓere nde ko lesde heedata. wootere wonata noon. wootere wonata. toɓɓere wootere mbiya ba jorɗo. ma are noon ɗo wiyete jubru ba. so gasi ay toɓɓere wootere goo ɗiɗi, toɓɓa ɗiɗi dow muɗum. ayne nanduno toɓɓe ɗiɗi pawɗa hen, mbiya ɗum juburta. ma jangoy juburta. ɗo ko ta jorɗo wiyete. ay ta jorɗo. ta mbiɗa ko jorɗo kon. ay ko lumbi nder ko ɗum wiyete ta jorɗo. ɗo so ɗiggi kala ko bindomi e ta jorɗo e juburta a tampata. jangaɗo ha ɗigga. so ɗiggi ngara kadi mbañitaɗo karne ma. so gasi garnaɗo ay goo toɓɓere dow, ɗiɗi, tati. ay ɗo de tati woni hen. ene wiye suun endu. ne woni nande endu wiya suun endu. suun endu ko lummi nder ko ni windirte. ƴetta kuɗol ma e karne ma, mbaɗano mbaɗirimi ni, toɓɓa hen tati dow. gasi ɗo joni a faami ɗeɗo tati nandi.
baajorɗo toɓɓere wotere less waɗata taajorɗo toɓɓe ɗiɗi waɗata dow e suun endu toɓɓe tati dow ɗo haqqille ma andata holko wiyete baajorɗo holko wiyete taajorɗo holko wiyete suun endu sa jangiɗo ha ɗiggi noon garna ɗo ay ɗo ko haatongu piccuɗo ɗo ko haatongu piccuɗo ɗo ko haatongu piccuɗo ay fof nandi ay fof ko haatongu piccuɗo wonɗo joni noon mi wara oɗo ay serti joni toɓɓere nde ko less mbanminde wadde wontata ko jaatungu ha gasa ficca wiya piccuɗo ɗum woni wiya jaatungu wiya piccuɗo ma janngo e jaa cewɗo ko ɗo yaltata faami jaatungu e jaa cewɗo ɗum tan wuudi ko jangete jaatungu walla jaa cewɗo gasi wadde ko lumbi hakkude ko ɗum wiyete jaatungu kala ko jiimi ena wayni ko jaatungu piccuɗo so ɗiggi mi ara ɗo ay ɗo henne toɓɓaani dow toɓɓaani less holno wiyete ko haatungu piccuɗo ko ɗo haa cewɗo yaltata ma janngoy haa cewɗo noon e haatungu nandi ko jahata jannga ɗum haa ɗigga binda ɗum mi anda jaatungu toɓɓi toɓɓere less mi anda haatungu de toɓɓata hay nokku wona dow wona less so ɗiggi mi fuɗɗo arde ɗo ay toɓɓi dow wotere to ko less wonno jaatungu o mo dow o ngara kaktoɗa mbiya haatungu piccuɗo haatungu piccuɗo wadde mi faama ko ɗum ɗo wiyete haatungu piccuɗo gasi joni mi faami baajorɗo e taajorɗo e suun endu nandi somi namdama ko serndi baajorɗo e taajorɗo e suun endu mi wiya a baajorɗo de waɗi ko toɓɓere wootere somi namdama taajorɗo no windirte wiya a ko toɓɓe ɗiɗi woni dow muɗum somi namdama suun endu no wayata wiya ko toɓɓe tati dow muɗum gasi allifu ko bange woni allifu kam nandani maɓɓe ayde ko nandi ko gonɗa e hollede ko nandi ko gonɗa e hollede ha mbawa ɗum serndude ay allifu o heedi ko bange ma ñaamo rewe makko ko baajorɗo rewi hen ko taajorɗo rewi hen ko suun endu gasi naynan dow lesto adi bange ma ñaamo ko jaatungu mbiya piccuɗo rewi hen ko haatungu mbiya piccuɗo rewi hen ko haatungu mbiya piccuɗo fof ne ficci jaatungu piccuɗo adi rewi hen ko haatungu piccuɗo rewi hen ko haatungu piccuɗo gasi ni foti ari ardi anani ari ardi ɗo joni jangata mbawa ngal ɗo Allah gotal mbaɗen ni ɓamten ay mittiɗo ɗon wiyete haatungu piccuɗo ay kiti toɓɓere nde ay ɗo haatungu piccuɗo ay mitti toɓɓere nde ay watti hen ay ɗo ittiranmi ay alluwa ngal ay ɓitti itti ha laaɓi ay wona yide ɓe itti ay mi yalti mi arta ɗo janggen
alif ɗum ɗo bindanmi ɗum ɗo bindanmi ɗum ɗo bindanmi alif o heedi bange ko nandi ko tati nani joni so ari mi waɗa ni alif alif mbeɗa janga alif alif mbeɗa ndaara mbeɗa winda ko kalanmi ko ɗum bindanmi less mi janga alif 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 hami anda mi waawi alif o mi waasa heñaade alif ɗiggi mi ara waɗa ni toɓɓere nde ɗo wootere toɓɓumi less to holno wiyete baajorɗo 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 mi janga baajorɗo hami anda ɗo mi ɗiggini baajorɗo mi adda kuɗol e karne mi wañjito baajorɗo o mbeɗa janga baajorɗo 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 hami anda ɗon ɗiggi mi fuɗɗo arde ɗo toɓɓere wootere ɗiɗi wonti taajorɗo ay waylima joni nde wonno ko toɓɓe ɗe wonti dow waylima anna mbayla no mbiyata taajorɗo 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 hami anda ɗiggi mi adda kuɗolam e karna mi wanjito gasi so ɗiggi mi fuɗɗo noon natande ndeɗo harfere toɓɓere wootere ɗiɗi tati gasi ko ni hunde endi windirte mi anda ko toɓɓe tati pawanmi heen on saha noon mi wona wiide e suuni endu e suuni endu e suuni endu e suuni endu hami anda ɗo ɗiggi so ɗiggi noon mi anda ɗiggi gasi mi foftima ƴetta karnam e bi kam mi winda so gasi noon mi ƴetta ɗeɗo karfeje nayyi mi janga ɗe holno mbiyammi banggam ñaamo ko toon qur'ana arab ummorto faye nano qur'ana arab ummorto ko bange ñaamo faye bange nano wadde adi banggam ñaamo ko alif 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 hami ɗiggini allifa mo somi gayni alif mi fuɗɗo rewnude hen baajorɗo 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 hami anda ɗiggi mi fuɗɗo wiide taajorɗo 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 so ɗiggi mi fuɗɗo wiide suuni endu e suuni endu e suuni endu e suuni endu e suuni endu gasi ƴeeɗo nayyi mi jangiiɗe mi waawiiɗe mi fuɗɗo noon ƴettude kuɗolam mi winda alif mi janga mi winda baajorɗo mi janga mi winda taajorɗo mi janga mi winda suuni endu mi janga wona mi dañi karfeje nayyi so ɗiggi noon kadi mi fuɗɗo addude ɗeɗo nayyi tati lesɗe goo haa tongu piccuɗo haa tongu piccuɗo o kadi ko haa tongu piccuɗo haa tongu piccuɗo ɗone ko haa tongu piccuɗo aɓe nandi haydara ɓe ceertani joni mi wadda ceernal ngal mi toɓɓa ɗo toɓɓere wootere lesɗo hankadi wonti ja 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 tongu ay wonti ja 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 tongu piccuɗo ja tongu piccuɗo ja tongu piccuɗo on saha mi andano way mi ndaara hami tesko ɗum no moƴƴi ja tongu piccuɗo ja tongu piccuɗo ja tongu piccuɗo ja tongu piccuɗo hami ɗiggina ɗum karne ara finda ja tongu piccuɗo hami faama ɗum teskuyam wona ndeka ja tongu toɓɓere nde ko less wonata so gasi noon mi ara ɗo mi tawa haa tongu toɓɓani dow haa tongu toɓɓani less ko toɓɓani ko wiyete haa tongu ko toɓɓi less ko ja tongu gasi mi anda ko haa tongu wiyete toɓɓata hay nokku wona dow wona less kono noon ja tongu toɓɓi less wadde mi serna ɗum haqqille no moƴƴi
tesko jaatongu no wayata tesko ha tongu no wayata so ɗiggi mi ara ɗo ay toɓɓere wonti dow jaatongu les wonno ay ha tongu dow wonata ay dow wonata on saa waɗa ni gasi mi andi ha tongu piccuɗo tati ɗi kadi no nandi mi andi gadiɗo ko jaatongu piccuɗo hakkunde o ko ha tongu piccuɗo cakkitiɗo ko ha tongu piccuɗo ay mi serdi ɗum hankadi haqqillam ma tesko toɓɓere les nde woni jaatongu nde dow nde woni ha tongu mo hakkunde o toɓɓani les toɓɓani dow woni ha tongu ɗo haqqillem tongoto jangde codol woni ɗo so ɗiggi andu ñalawma gooto a jangi karfeje 7 ko jangerno e balɗe 7 jangama ñalawma gooto ayde jangde ma yaawi ko jangeteno e balɗe 7 a jangi ɗum e ñalawma gooto mbawa ɗum e ñalawma gooto gandal ma ɓeydima a faami ka faamano joni noon jangen dow to woni ton ko 4 ko adi bange men ñaamu allif ko rewi allif mbiya baajorɗo ko rewi baajorɗo mbiya taajorɗo ko rewi taajorɗo mbiya suun endu jippuɗa les tati ɗe nandi ko adi bange men ñaama les o mbiya jaatongu peccuɗo adi ko rewi hen mbiya ha tongu peccuɗo sa namdama ko serdiɓe mbiya jaatongu toɓɓere les wootere ha tongu toɓɓata dow toɓɓata les ha tongu toɓɓere wootere dow gasi ɗum ɗo woni ko jangumi hande mi anda mi jangi ko heewi mi anda mi faminama ko heewi gandalam yaawi mi tampani mi loraki ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañituɗon jangon ɗigga on caggi nodde 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa li jiya WhatsApp o naata caggirta gueɗe ma a saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde bisimilla ma ndeɓa ɗon ngara kalanɗa sarɗiyeji ɗi aɗi belma jokkodira jangde a yiɗa a wawa gacceɗa ndeeƴa ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya li kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina windande men adi nan ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiton jangon ɗigga yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah uddi haqqillaji ɗi waɗi hen gandal ngal hokka hen fahmu gandal e fahmu cellal kewgal balɗe juuɗe battane moƴƴe